noon tigi assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe assalamu aleykum bandiraɓe jeeri tv télévision ayna ɗum tendano zone silbo pastoral ana hen e nder hakkude silbo pastoral e wuro witego Liminguiɗa natawa e nder commune mo Sir natawa e nder arrondissement mo Kër Oumar Sarr nder département mo Louga kadi nder région de Louga machallah bandiraɓe tedduɓe han garɗan ɗo ƴewde histoire commune mo Sir histoire commune mo Sir noon sen mbiyam emi yaaji saabu sen beela mbiyen honno ɗo ko Sidi Coumba Yaye Sidi Coumba Yaye woni gaynde Coumba Yaye woni on biteɗo dolɓe ɗum gayne Coumba Yaye fulɓe ɗum Sidi Coumba Yaye waɗaɓe ɗum Sidi Coumba Samou Gaye Birom on ɗo tan jiɗɗa ɗum on ko goto nder waɗaɓe men kal haal histoire Samba Salli kayne ko goto wonɗo e nder waɗaɓe walla nder bisnaɓe Samba Salli ko jambar bisnaɓe wonɗo men gam histoire Massamba Diagne kanko wonɗo Sien Massamba kayne honno ɗo e Liminguiɗa ɗo ibni hot haade makko fuyto woni fami Alsiyek so dañi Alsiyek woni fami Massamba Diagne men gara histoire Massar Touré joom Sier on kadi men gara histoire makko nder zone silvo pastoral histoire uji silvo pastoral en garat no wuuro e wuuro kalen histoire yontaɓe leñol men eɗen jogui yontaɓe wona cikkene en ngala yontaɓe machallah ɗum noon kala jiɗɗano Sidi Coumba Yaye joltami ɗum gayne Coumba Yaye walla Sidi Coumba Samou Gaye Joom walla jiɗɗano histoire Massar Touré no wonde histoire Massamba Diagne e Samba Salli dog nata nder jeeri tv télévision aynaɓe kadi amen memin garano neɗɗo par neɗɗo histoire par histoire min jah Ceen Massamba min jah Mbar Toubak min jah ɓukki neɗɗo min jah Liminguiɗa min jaha to diwan Cellali bandiraɓe tedduɓe en goppata wiye jaabi en goppata joyoñ hato diwan wiyen Pul bandiraɓe tedduɓe hafa min jaha to diwan Bilil Aya hato diwan Weli Yer hato diwan Bili Maka ko nder commune de Sir noon tigi bandiraɓe tedduɓe yo jeeri tv télévision aynaɓe la première chaîne dans la zone silvo pastoral bandiraɓe tedduɓe han ko tarih o gorko pullo boɗa biteɗo Sidi Coumba Yaye walla mbi on gaynde Coumba Yaye walla mbi on Sidi Coumba Samou Gaye Birom bandiraɓe tedduɓe mi wi'in moon men ɗo darno émission mo gandanɗa ko tarihaji yontaɓe ɓiɓɓe silvo pastoral Sidi Coumba Yaye kay amboni jimna hitande 1828 to diwan Birel Aye walla diwan Weliyer Sidi Coumba Yaye yaye makko nani wiye Coumba Samou Gaye Birom baba makko na wiye Tukkal Sidi Coumba Yaye banggal baba makko ko boɗaɗo jogi kadi kosgal ororɓe caggal de o jibina ha dañi duuɓi 16 Sidi Coumba Yaye noon ko ɓiɗɗo gaynako wonɗo no wayno baba makko ko goto e jammareɓe woɗaɓe jeeno in jogui ɓeɓe jiidi yumme baba woni biteɗo Banari Coumba Yaye jeeri Coumba Yaye e Sofi Coumba Yaye ko ɓe dencide Sidi Coumba Yaye yumme baba Sidi Coumba Yaye caggal no dañi duuɓi 16 min wayno danaka wuuro mabɓe kanko wonno gaynako baba makko no wiye Tukkal haɗayno ne jangga gandal hoɗon gandi Sidi Coumba Yaye nde dañede ha dañi duuɓi 19 ko nden o ƴetti sohnaji woni ƴettu wadde galle joom suudu makko no wiye Jin Duulel jibin ɗum ko biteɗo Galel Kumlooti woni yaye makko Duulel Jeen on Duulel Jeen noon ko debbo pullo Jengella sa ƴeewi noon Galel Kumlooti noon ko gorko pullo bisnajo Sidi Coumba Yaye noon hoɗon gandi ko neɗɗo ɓesnuɗo machallah ko gaynako foof haɗa en mbo yillo gandal kadi ko gorko mo gandanɗa ko gorko boɗejo mbo joluɗani ha ɓurti mbo raɓɓeɗani kadi ha ɓurti boɗejo joom sugudu hewndu sa yi ɓandu tan machallah ko ɓandu gorko jita won hen kayne mbi Sidi Coumba Yaye yaye makko ko ñamirno mbarodi ɗum saabi Sidi Coumba Yaye jogi tanka sifa mbarodi sa yi ɓandu ndu ko ɓandu hewndu leeɗi o wojjani cayi mais noon kam ko boɗejo wiyete ɗum ko ɗum siforte sa yi ɓandu tan ganda ko ɓandu gorko jiɗa Sidi Coumba Yaye nde yeeɗi ha dañi duuɓi 26 27 ɗum wayi ko nen baba makko sanki gorko biteɗo Tukkal caggal ɗum e Sidi Coumba Yaye na yaha na ayna na janga ha Sidi Coumba Yaye darni galle kay hanti kayne hoore makko
o hooli to diwan ɗo wiyete Mbeeloñ Ɓulɓe. Mbeeloñ Ɓulɓe on noon mo tawte ko to diwan Ɓukki Neɗɗo mo heɓe serti Mbeeloñ Ɓulɓe tawte ɗo heede Kalom. Ndun wiyeru witeedu Mbeeloñ Ɓulɓe ko on ɗon village immi ɗon mo hooti ha to diwan hande heede diwan Njoyoñ to diwan Wuro Birom Ndungu. Sidi Coumba Yaye hoore makko caggal nde woni nde ɗon ha ɓooyi nde immi ɗon arde Ɓukki Neɗɗo hoɗi ɗon nde hoɗatnde Ɓukki Neɗɗo kanko goto hoɗatno ɗon. Sidi Coumba Yaye kayne hoɗon gandi ko jambar wondo, ko gorko jambar wondo, kalɗo mbaɗodi yiya kala ɗo noor yiya wiyete ko noddi ye Sidi. O idi war mbarodi ko wuroten Foos kayne tawe nder commune mo Siyeur nder département mo Louga arrondissement mo Kër Momar Sarr. Sidi Coumba Yaye wari ɗon han mbarodi kala ri garɗa han Foos mbiɗa komi tawnum Sidi Coumba Yaye mama mbi an tawnuma ittuɗo barode. sika yeeyi to diwan wiyete Mbagam ko toon Sidi Coumba Yaye warno Noorba. On Mbagam kayne hem tawe nder commune mo Mbadna e nder département mo Dagana région mo Saint-Louis. Caggal ɗum Sidi Coumba Yaye hoore makko ko gorko joom sembe wonɗon kadi wonani gorko jooɗiɗo, ko neɗɗo jokkatnoɗo enɗam, ko neɗɗo jahannoɗo ina jokka enɗam jamma e ñalama. Batte ɗum nde arde Ɓukki Neɗɗo hoɗi ɗon on ar fof ko ceɗɗo goto ina hoɗno wurotengo Siyeur no wiye Massar Sarr. On Massar noon on tawi ɗon Sidi Coumba Yaye on jii lekki dareki hakkude ke Ɓukki Neɗɗo ko ɗon Sidi Coumba Yaye wanno huddu makko. Sidi Coumba Yaye wi ɗum ar kodden, ɗum saabi o ari o hotti e makko. Sidi Coumba Yaye kay ko gaynaka nde yeyde ha ɓooyi hoɗon gandi lekki ki jiiɗon hakkude Ɓukki Neɗɗo woni lekki witeki jolfumna wi ɗum garab seng hinno on ko ɗon huddu Sidi Coumba Yaye wonno. Caggal ɗum Sidi Coumba Yaye immi ɗon o ƴeŋti dow o ari hedde ɗo wiyete Ciyel Masamba. On jamono noon Masamba Diagne sa hoɗ Ciyel Masamba. Caggal ne Masamba Diagne immi to diwan wuro wittenga diwan Alsega diwan o mo tawe nder Lummi Gueda e nder commune mo Siyeur nde ɗo feccere hen jaa e nder commune mo Momar Sarr nder département mo Louga. Nde ernde ɗon kay tawi toon ko Sidi Coumba Yaye. Sidi Coumba Yaye jaɓɓi ɗum wi ɗum bisimilla maɗo e diwan mbo Ciyel Masamba. On ɗon jamono noon wona Ciyel Masamba wiyeteno ko diwan Ɓukki Neɗɗo tan askitteno. Ɗum wimon ko histoire Sidi Coumba Sabo Gaye Birom garɗen wadde woni Sidi Coumba Yaye. On jii ki ɓukki wonki caggalam gi wiyete ɓoggal koral hen tawe e nder diwan Belel Ay hato diwan village han mo wi'e Wendu Yara. Ngal ɓoggal de koɗo Sidi Coumba Yaye wonatno koɗo waɗaɓe koɗatno. Hin wayni noon bandiraɓe tedduɓe may mon naw to Genale Wendu Yara mi naw mon to wuro manggo ngo wondo woni Wendu Yara holto wondo ma mon holloy ɓolle ɗe gandanɗa Sidi Coumba Yaye asnodi ma mon holloy kayni ɓokki Sidi Coumba Yaye fellanno hakkude makko keddi e kin ɗon ɓokki. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on jii Sidi Coumba Yaye nde o ari to diwan Beele Aya walla Wendu Yara walla mbiya ko ɗon o jibina. Hin wayni noon o imminom ɗon o yeehi Ɓukki Neɗɗo o yeehi Ciyel Masamba o yeehi Mbeeloñ Ɓulɓe kadi mi en jahto to diwan Beele Maar ha to diwan Lawas ngam ittoyde kabaruji walla tarikhaji Sidi Coumba Sabo Gaye Birom. Ɗum noon en kettoto Sadibou Belal Sambil Banari Coumba Yaye Sidi Coumba Yaye o aran men e histoire e golewol Sidi Coumba Sabo Gaye Birom. A faami ɗo ko ɗo Sidi Coumba Yaye woni cosaan ɗum ɗo fof ko porgara mujjeya a yii ɗum ɗo porgara muji fof ɗum ɗo fof kori mum gondo ɓe jahana ha to ɓe jooɗo toon heɓe penna ɓukki ɓe ngara heɓe ƴeewa kori ɗo hoɗo fotoy ɓe peɗɗe ha ɓe keɓa kori ɗe ɓe ƴeewa doole kural ngal hoto to ɗum addi o porgara ɗo fof ɓe coppani ɗo fof ɗum addi affaire goto jiɗum ɗum fondi woti weti koral
ɗum jiɓɗano koye lowre ɗum woni koyɗa lowreɗa heen ɗum ɓe garano ɗo ɓe jabba soñi ɗum ɓe jaltinan ɓe pottoda heɗo ko woni fof mbaɗa ɗo ɗum wonano koye lowreɗa heen ɗum noon oɗo jamani ɗo ko babam tokos goto waɗembo ɗo wana wajeɓe yawɓe mummal sa fof ɗo woni are mumen ɗo ɓe juuɗata suba ɗo ɓe juuɗata takkusan joni min ganniyi noon oɗo jama yekkiddemo wadde ɗo mahade ɗo jama ko ɗum min mbaɗi programme inchallah so Allah lawol o jaaɓi min Sidi Coumba Yaye ko tanam Sidi Coumba Yaye ko kawu Sambil Banare en Makke Sambil Banare on kay woni tanam anani ko noon ɗo dal ɓuurimi hen andude kono kam bangeji fof kay heedimi bangeji fof eyyi ngo wuro ngo jiɗon ngoɗo woni wuro Belel Aya e village wiindu Yero e tarikh ɗo Sidi Coumba Yaye dasi mbotu makko hino wayni yaye makko o mbiten Coumba Yaye walla Coumba Sama Gaye Birom ko ɗo o leeli ɗum noon en kettot Alhassane Sambil Banare Coumba Yaye o aran men e tarikh tawno makko Sidi Coumba Sama Gaye Birom walla mbiya gaynde Coumba Yaye directeur jeeri TV meeɗama yetta kadi e ko gonɗa ko dow hiɗum meeɗa ñaago Allah kadi yo Allah yahdirmo hen yeeso walla hen dendagal folɓe mbawi wonde foof eyyi oɗon nokku hande mo garɗa ko nde arrondissement Moumar Sarr département Logo a commune de Seyir a nokku biyeteɗo Belel Aya village biyeteɗo Wiindu Yero eyyi ɗon noon ko ɗum nokku ɓooyɗo nokku cosaan ɓooyɗo nokku mo ganduɗa hoorema giiraɗo woɗɗaɓe gimmi Belel ko ɗo ɓe jippiri eyyi ko ɗum nokku potnoɗo haali guila ko ɓooyi saabu hilfaɓe meɗen mawɓe tañiraɓe meɗen jaciraɓe meɗen kiltirifraɓe meɗen kamɓe fof hewɓe hen ko ɗo woni cosaan mumen eyyi wadde noon ɗum ɗo sa ari wettude ɗum meɗa hen yetta Allah no fewi meɗama hen yetta meɗa hen ñaago Allah moƴƴere eyyi ɗon noon wonɗo ɗo ko tañiraɓe a jaciraɓe a keltinofiraɓe hewɓe hen mbaɗi gaddaji jawti ha heddi ngoɗo wuuro woto ngo tawɗa ɗo hande eyyi ngoɗo wuuro Wiindu Yero hen waɗi ɗo hande village e wonɗo ɗo noon tañiraɓe wiyeteɓe Sidi Coumba Yaye Sidi Coumba Yaye noon ko gorko joom golwole wonɗo joom jaruji mawɗi o wonɗo eyyi saabu Sidi Coumba Yaye dana e ittoɓe he baroɗe nokku he so tawi wona kay woni hoore wona desima saabu baɗe golle joɗɗe fof o golli ɗo kadi ko joom gandal wonɗo ko cakrowo wonɗo ko baña wonɗo ɗo ɗo dañɗe han ko ɓokki oɗode muɓe wonɗo ɗo ko wuuro ngu wonɗo eyyi saabu hande min daari kiiɗo ɓokki ɗum ɗo nde ɗo yulode ko ɗum takkiki a faami de kay takki ɗo kay felli ɗo aysi ɗo ha horti eti ittu courant ngal hori min mbi ko ɓokki Sidi Coumba Yaye hande eyyi wadde noon min jetti hen Allah no fewi de min dañi kadi garɗo hen amen walla ngoɗo wetta eyyi ɗo noon ko wuuro Wiindu Yero koɗo wuuro ɓooyngo wuuro fotnoko wittede ɓooyi isi noon min kewani dande wan oɗo eyyi ɗum kalɗa koko selli woni he ɗum saabu ɗo woni ɗo tan ko neɗɗo goto sa keesi a emmema Belel ha kay naata Thiabak ko ɗum neɗɗo goto woni ɗo saabu ko ta neɗɗo aali joom kumbel tan goni ɗo aali joom kumbel noon dañno ko Yumburu aali dañno ko Dañɗam aali dañno ko Beelo aali dañno ko Jeeme aali eyyi Yumburu aali dañi tukka dañi tukka dañi Sidi Coumba Yaye eyyi Sidi Coumba Yaye woni wande mum worɓe ko Banare Coumba Yaye a soofi Coumba Yaye woni miñum gorko ko jeeri Coumba Yaye baba Birom Ndungu ɗo Sidi Coumba Yaye yalti eyyi joni dañɗam aali kay jibini Sambo Gaye kay tanni Sambo Gaye dañi Coumba Sambo dañi Penda Sambo dañi Demba Sambo ɓeeɗo dañi Thiawa Sambo ɓeeɗo jalti Sambo Gaye kono heɓe fof koɓe ta neɗɗo aali joom kumbi kala mo mbawɗa ɗo yi pollo wi o mbimi e mbimami gona boɗaɗo walla gona bisnade jaltoɗa ko joom kumbel a faami aali joom kumbel kay iwi Belel Sinthiou ɗo woni neɗɗo arɗo woni neɗɗo jambar woni neɗɗo kadi ballowo leñol o wonɗo eyyi wadde noon hande min dañi koɗo ko min mbawi ɗum hande wirtan ko ni alhaali o yayde on wiyete Mouhamed Nasrullah eyyi woni tukka woni babou Sidi Coumba Yaye a faami kay woni babou Banare Coumba Yaye kay woni babou Soofi Coumba Yaye kay woni babou Jeeri Coumba Yaye on woni tukka Sambagam a faami de tukka Sambagam ko gorko calinoɗo wonɗo ko jambar wonɗo jambar mo toñata eyyi saabu ko feera honoyi a jamanu kon guuji kono kala konoynoɗo ala lelima lesdi isi feera jaɓ honoyi feera honoyi naggi
iskala polo kono o jabtinino kay woni tukka babu Sidi Coumba Yaye e dedi wadi gadda wiendu yera ɗo min dari woni wiendu yera hodi ko hedde ɓokki neɗɗo wiendu tin beelon ɓolɓi ɗon fuɗɗi wadde village dedi he village o beelon ɓolɓi o tokki ɗon o ari ɗon saari ɓokki neɗɗo nde woni Sidi dari ke damal Masar Isa damal bitik Masar Isa ko ɗum geddi Sidi Coumba Yaye ko ɗon hoɗi seɓɓe ɓe ngari Isa Sara kay woni babu Masar o ari wi ɗum Sidi Coumba Yaye jemmi ko yaka wallu ndemmi ene hoɗi sar wiyeten seyir o immi toon noon wi ɗum ala sehe al ɗo a holata baroɗe a holata mafraji fof mamo heeri so Allah wondi heen joni noon Isa Sar so immima seyir ara ɓokki neɗɗo won ɗon remde andum selto hoto seyir ha ɓooyi watti duuɓi sehe Sidi Coumba Yaye ha ɓooyi Sidi tokki ɗon o arti ɗon Sidi honno ɗon woni ɗon saari ɓokki neɗɗo nde woni hannde Sidi yawi Thiel Massamba ɗon fuɗi ha ɗon maayi 1973 omo woni nene Thiel Massamba histoire Sidi Coumba Yaye hakkunde men e Massamba Diagne holɗum waɗi men renndinde men heɓɗen eyi ko iddi pop Massamba Diagne ko Massar Isa Mataw Isa Sar mbiyata wonno Sidi Coumba Yaye Massamba Diagne inniraɗo Thiel Massamba o takɗo Thiel Massamba wiyete monsieur Thiel Massamba eyi ha andi Sidi ɓuri rewde ko Isa Sar a faamide nawi ɗum Thiel Massamba jogani ɗon ceɗɗo sehil mum wonki gooti ɓe ngara ɓe koddi haɗa gondi buntune ko woni joom Thiel Massamba Diagne woni sehil mum wonki gooti e on nen hen woni ceɗɗo caleɗo nanodirɗo Sidi Coumba Yaye taw yimɓe siki jiidi jikkuji taw sarena keɓe gona sehilaɓe ɓe gonno ko sehilaɓe wonki gooti a faami ɗon ɓe koddi ha Sidi maayi ko 1973 o maayi ko jonggo baɗum wiyete Sambil Banade on mutti ɗon Thiel Massamba histoire mo kay baroɗe Sidi Coumba Yaye wattidi firlu mbaroyde kono wiyete guddi barguel ɗo ɓeeto ma jeeɗe ndin wattidi ɗo firlu ñammuma heen awloɓe ndelle no feewi ndin wattidi firlu kono heewere Sidi Coumba Yaye firli baroɗe kono ndin battidini felle hakkude mum mar sara lisa Sidi wattidin ɗon wata wiyete guddi barguel hedde fos kala jeeɗi Coumba Yaye gandal muɗum hewɓe waaɗi muɗum min on laydaɗo mon babanko baɗum makkel kono mbi koɓe ganda Sidi ƴetti gandal saabu Sidi yaltani yiiri gandal ngal walanani ngal ladde ñallanani ngal ladde yaaha yonti tan feeñde gandal e gandal Sidi ko ngal haqiqa ngal wonɗo saabu omo woni ngal ɗo woppi ene waɗi woppingal ɗo ɓiɓɓe mum ene waɗi woppingal ɗo tani e muɗum ko ɗum gandal haqiqa isi kala biyeɗomo sen ande Sidi Coumba Yaye ƴefti gandal ɗo yaɓani famoyde saabu babanko baɗum makket te ko sehil mum makket kadi wonɗo sehil mum pire e seɓe ganda Sidi Coumba Yaye ƴefti gandal woto andu tan ɓi hen woni joom gandal mbayde Sidi Coumba Yaye hon sifirino Sidi Coumba Yaye wonɗo ko bodde boɗeje joom becce jahɗe ko hoore mawde ko newe joɗɗi mawɗe woto hewɓe mbiya ko mbaroyde artano on ɗum koko wonɗo joom doole hewɓe mbiya koko wonɗo ko joom doole saabu Sidi Coumba Yaye ɗo ɗo dari ɗen o rentinatno ɗo yimɓe hewɓe nden ko jamanu doole eɓe ƴeeto hoɗogal doole Sidi tonni joni wadde hedde worɓe tonni ɓe jooyo ɓe ƴeeto dilli seede e koro a faami nde kadi gonko jambar wonɗo saabu e baroɗe ɗe waratno pop kay goto waratno wondata no wañoɓe a faami di ɗum tagi Sidi wonɗo ko wonano jool wonano daaro kono becce ɗe ko jahnoɗe koɗe goɗɗodirnoɗe nayi joɗɗi ɗe ko mawɗe ɗe gonɗo kosɗe ɗe kadi koko mawɗe ɗe gonɗo gasno kadi o wonɗo Coumba Yaye maayi ko hen hodde wiyeteɓe Alhaji Samba Saydou en babol hulle Samba Saydou en saabu Thiel Massamba ɗo ɗo maayi a woro Samba Salli ɗum wonani kilomètre maayi ko ɓen gonɗo hodde muɗum kono hodde mum adan a windu yera wonduno tan ko ɓiɓɓe baabi muɗum hoɓe goni ɓen goni walla denɗe mum wiyeteɓe Salif Ali Sabo en anani de hono wiyete ko denɗe muɗum wonduno a windu yera ɓen tan hudduno e babaɗe ɓolɗe ɗum wonɗo on jamanu e so ƴeestiɗo o naatoy to o naati ko bisnaɓe wonɗo kadi kosgal yummum ko bisnaɓe ɓolɓe ɓocconɓe banare o jibinɗo Sidi eɓe pop hono wiyete astourillah Coumba Yaye o jibinɗo Sidi eɓe pop dana kosgal bisnaɓe saabu emɗe mumen pop bisnaɓe suudu mumen wiyete ko suudu robbo gayi ɓen goni kosam Sidi Coumba Yaye woni jabbo Sidi Coumba Yaye ko Hamma Sidi Coumba Yaye jibin jibi Hammade a Samba Sidi Coumba Yaye a faami andungu Sidi Coumba Yaye ɓeeɗo goni jabbot Sidi Coumba Yaye o jibin Hamma Sidi Coumba Yaye jibin Samba Sidi Coumba Yaye jibin Demba Sidi Coumba Yaye eyyi jibini ndungu Sidi Coumba Yaye ndungu Sidi Coumba Yaye kay jibin Aminata ndungu jibin Hamma Nasrullahi hono way o bittata en o gon directeur jeeri TV
wadde ko ɗon hade Sidi Coumba Yaye noon. caggal nde Alhassane Sambil Banary haala men tarih Sidi Coumba Yaye en cukkate makko ne hullumen golewol Sidi Coumba Yaye ɗo e diwan wiidi wer hatu diwan Bilil Aye ɗum noon ndewene Alhassane Sambil Banary Coumba Yaye. joni hono wiyete Sidi Coumba Yaye wotti iddanta ɗo hoɗno eyi ɗo ɗum woni kural ɗon felluno ɓokki ina ko waɗa fakka tan jawɓni ɓokki ki hono wiyete temedde joyyi hono wiyete metere o felli ɗo ɓe siiri ɗo haaɓe pari joni ɓe mbi yo takka ɗo wawa ɗo fi joni o takki ɗo kay fiɗɗi ɗo ko ɗo looru ɗum woni looru kural ngal ɓe gasi kural ngal ɓe gasi ngal haaɓe tampe ƴettema ngal heɓ ha hande kural ngal e ɓokke ɗum addi koɗo ngal ko haala ko jom caggal nde immiɗen e ɓokkiki Sidi Coumba Yaye wonanno ɗo o fellatno e ɗo lotanno almuɓe makke ene cukkati Alhassane Sambil Banary o holloyi men gente wiide yer ɓooyɗo mo gandanɗa hen woni cosano woɗaɓe won ngol yimɓe ɓe ɗon sinci ɗo ko betandoji moodi tawti ɗum harmo moodi dañɗo moodi tanno ɗo tukka jibben ɗo tukka baabo Sidi Coumba Yaye ɓen tawti ɗum ɗo anani ha ɓooyi noon hen pop ɓe garti jowanaɓe ɓe gari disnaɓe ɓe gari e pop ɓe koɗi ɗo ɗo wiyeteno ɓoggal Bumbayi sabal won ngo wawno mawnude eyyi ɗo hatto legguel walla kilomètre pop woro wonɗo ɗo woro ngo tasiri ɗo Hamma Penduɗo ƴeŋtiri Salif Ali en ɗo ƴeŋtiri ɓe pop ɗo ƴeŋtiri ha heddi ɗo ngo woro wo tan tawɗa ɗo woro Sambil Banary goɗɗi fof ƴeŋti a faami ɗo taside tawno deɓ ɗo koyɗi hay ko baroɗe hen keewi hay goto suusa hodde kay goto hanti noon wonɓe wiyete Sidi Coumba Yaye en daari hen pehlo baroɗe ha kay ladde nde ɗiggi goto fof wawi rondo ɗo weeɗi ɗum ɗo woni woto wiide ɗon ko tasde wassalam. caggal nde immiɗen e gente mo wiyino yero hemo ɗo sosa hitande 1770 e gondugol dogi moodi on noon ko kanko hoɗanno ɗo diwan wiyino yero hin wayno noon ko jaboto makko woni taniraɓe makko hin hen jeeya o tawɗum Sidi Coumba Yaye bite tukkal jibin Sidi Coumba Yaye heɓe koɗanno ɗo 1770 ha 1922 caggal ɗum noon hin wayno wuro ngo tasi ɓeɗo ɓaari funnagi ɓe ɓaari hirnagi ɓe ɓaari rew ɓe ɓaari worgo ɗum ɗon noon heɗin ɗo e genale ɗe wendu yero heɗɗo dañi duuɓi 90 e jeeɗiɗi ɗum noon wadde en cukkate Alhassane Sambil Banary on tawoy men o holla men ɓulli Sidi Coumba Yaye walla ɓulli ɗi gandanɗa Sidi Coumba Sama Gaye Birom on jamono forage ala woyndu ala ɗo noddeteno to ko ɓulli asteno ɗum noon wadde cukkene Alhassane Sambil Banary o holli men ɓulliɗe Sidi Coumba Yaye asno sen immim e genale ɗe wendu yero kay min jattoto diwana ɓulli ɗi gandanɗa Sidi Coumba Yaye walla mbiya Gaynde Coumba Yaye kanka asidi hin dulle ɓulli 16 e nder Bilil Aya ɗum noon Alhassane Sambil Banary haalan men hollu men ɓulli ɗe Sidi Coumba Sama Gaye Birom asatno toto diwan Bilil Aya nden nen hoɗi ɗo ngo ɗo woni wendi yero nden ɗo koyam mawɗo nden noon kilométre sappo goho a yiyata ndiyam ha Sidi dawi ari lappi ɗo peel ay sa heeɓi ɗo ndiyam hanti ha ɗum woni sewnde nayi mbay temmo fuɗnaange hirnaange bangeji fof heɗi ɗo caɓe ɗo woni ɓulli Sidi Coumba Yaye ɗum woni probére fuɗɗi as en ɗum fof sewne mawde wonno ɗo hanti ka yiiti ɓulli ɗi hanti fof mbaddi ama ɓe gasa eɓe ɗo capanaɗi saabu ɗo paccol callugol woni kilométre sappo goho nden ɗon ndiyam ɓuuri wallade ndiyam wono dañi tan jaa paccol callugol sappo goho kilométre esi ɗi ɓulli ɗi jiita ɗen titaɗe fof ɗo fof aynaɗo yallah e wiide Alhassane Sambil Banary ko koya mawɗo wondo ɗo nde Sidi ari kay wondo no jogino gandal kadi no jogino sembe o ari o wiɗumen ɗo de ndiyam nani ɗo ɓe mbiɗum ala Sidi ɓe mbiɗo no ndiyam nani ɗo kala asi ɗo daña ndiyam ɓe jeddi Sidi ari asi yaltinɗo ma won 16 ɓundu hin hen jaa ɓundu wotudu gandanɗa kay koko asi ha tampi o yi toon kaƴal gotal o wina itta kaƴal ngal tehi o noddi worɓe 5 e poodi ha ƴerne haɓe tampi wiɗumen on gona worɓe immeɗon o ari o waɗi juuɗe makko ɗiɗi o yekkiti kaƴal ngal worɓe 5 korino yekkita o wakki ngal 8 kilométre hakkunde ɗon Bilil Aya e to kaƴal Sidi Coumba Yaye fawoyngal to
ko kilométre uji 6 to diwan Koyle. Ha joni kay sa ari beloñ Koyle ma don tan kaajal mangal sika wi am neddo yikkitingal kaajal a jabata dum. Ha joni non sa yi ma don taw kaajal gal hengal wi e kaajal Sidi Coumba Yaye. addi boggal koral non ko do duro kaytida sundu balir mawndu ko nendo caagal weteno koral kama won duubi sappo joyi hitande fonde jibina andir lorate ha kay fon be teski dum ayna be teski be mbati ke bokki koral ngal jibinno ha kay dum wondi boggal koral kono adan ko bokki wendu yar wondo kono hande ko matton han safande jeegom dum dubbiti ko boggal koral sabo sundu jibina nondu an wete ndir dutte koral non to sundu balir wona ndo maaya kinal mangal wando saygal so jibina no ko do atimbi duubi sappo je hitande fon ana jibina looje sen immima beelel aya min jattu diwan beeli maro kay na tawe e nder commune mo Sir nder département mo Louga kanko wattini e on don département dum non ketden e gote tenirabe Samba Diallo ko gote yontabe wadabe sobolnabe ci eno dum non ketden dum ceedantagal makko ko ande Sidi Coumba Samba Gaye Birom mena mu andi wa ka ganda ko jom doole ka ganda wonno min nani ba ari wossare wotere kala ɗon de dañi jolle ɓe jah pentam taw jolle ɓe jahi pentam jolle ɓe jahi ɓe noddi Sidi Coumba Yaye yo ande en dañi jolle ɓe wonɓe yimɓe mawɓe ko Sidi Coumba Yaye kay waɗi suunu munuji mum ha ɗum yetti mbeɗa andi ko ganda wonno kam Sidi Coumba Yaye ko joom doole ko ganda wonno meɗ ɗum nane e mum kam eyyi ɗum kam meɗ ɗum nane Sidi Coumba Yaye mi yii ɗum noon yettiram o Sidi Coumba Yaye sifrino hono sifrino e mbaydi meɗa andi ka ko boɗejo ponkol boɗejo coy o mbayru ɗum wiye ko 73 ɓoytani maayi 73 mbayru ɗum wiye mbar Touba e siko jol boɗejo ponkol eyyi ɗum kam neɗɗo ɗum andi Sidi Coumba Yaye waɗa tono worgere mum remta hen leɗɗe mum si soynirama ga ewtere ga yimɓe coyniri ɗum ga ewtere ɗum kam mi yeɓi ɗum ɗo woro enen ɗo nelana woro ha ari yimɓe hen coyno gaga woɗi ha ɓoy iwtiri ga jambaragal Sidi Coumba Yaye eyyi jambaragal mum jambar kam wonɗo Sidi Coumba Yaye jar mum andi Sidi Coumba Yaye ko jambar wonɗo kay mim beteɗo ham o e hono kadi miñiraɗo Jeeri Coumba Yaye nani ba koɓe jambaroɓe ɓe gonɗo koɓe jambaroɓe sabu hay fami mumen o ɓeɓɓe mumen fof ko jambaroɓe aɗa andi Sidi Coumba Yaye minen nde yata minen goye sukaɓe sabu maayi ko 73 nden maayi nden minen goye sukaɓe de mi wonano koddunoɗo mumen sin tawni komi koddunoɗo mumen mami andu histoire uji kewi mi wona kodduɗoɗo mumen mbeɗa andi tan kam ko jambar wonno Sidi Coumba Yaye baroɗe gonnoɗe e dongre he eyyi mbeɗa andi Sidi Coumba Yaye feeri ara woro ɗum woni daji jamana kurkali hiɗɗo ni mbaɗ yahi rondi janal manggal addi tegui e woro wiyeɓe kala moon wawa dillidgal janal so haalimi tongo ɗum noon ɓe goppiri ɗum janalde rondi ladde ha tegui e nder woro he ɗum mi naneno ɗum mi naneno wi a ara to forke joɗɗe waɗani jooɗe ɗe kurkali belte sagata belte ɗinaɓe ni waɗino ko ɗum ɓooye mum eyyi ɗum ne mi naneno ɗum Sidi Coumba Yaye mi feeri nan kadi beeɗo Sidi waɗini Sidi Coumba Yaye waɗini newre wodi dariɗo hen waɗi ɗum ni wode ɓiste ko dow ko to en tare newre he ɗum ne mi naneten ɗum Sidi Coumba Yaye Sidi Coumba Yaye baroɗe gonnoɗe dangre baroɗe Sidi Coumba Yaye mi nanino ko pellowo firli baroɗe firli mofruji yo baroɗe fof kay itti ɗum e diwan o mo wonno eyyi Sidi Coumba Yaye en heewi histoire uji ɗi waɗno caggal nde immiɗen nde beeli maaro en garat ɗo e Thiel Massamba kay ma yewto ɓukki neɗɗo paaɗa heede jallali birɗa Thiel Massamba Sidi Coumba Yaye ɗo gasni jamono makko Sidi Coumba Yaye ko ɗo noti joom makko Sidi Coumba Yaye ko ɗo hodduno e gorko ceɗɗo biteeɗo Massamba Diagne ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗum saabi jaɗen ha to diwan Thiel Massamba ha jehen to yenade Sidi Coumba Yaye walla Gaynde Coumba Yaye walla Sidi Coumba Samba Gaye Birom on gorko kay mun sanki 1973
to to diwan Thiel Massamba boni mofta e ɗe genale kadi Thiel Massamba kanko e sehel makko Massamba Diagne ɓe mbi Sidi Coumba Yaye ɓe mbi Gaynde Coumba Yaye ɗum noon ko ɗo Sidi Coumba Samba Gaye Biromle ɗi din ɗon mbarodi kay no wi'e Gaynde Coumba Yaye walla le lion du SYLVO pastoral noddimjo makko ko ɗo o lili ɗo e yanade makko e genade Thiel Massamba no wonde sehil makko Massamba Diagne ɗum noon bandiraɓe tedduɓe mbarodi yeehi Gaynde demna ko kay Gaynde Coumba Yaye on kay kanko woni joom bilel aya wendi yara hato diwan Bilimar hato diwan Mbar Tubak bandiraɓe enen hakkude zone SYLVO pastoral ɗo émission men haari l'histoire de Sidi Coumba Yaye l'histoire de Gaynde Coumba Yaye l'histoire la lion du SYLVO pastoral on woni Sidi Coumba Yaye walla mi wiɗon Sidi Coumba Samba Gaye Birame on woni ɓiɗɗo e tukkal eyyi machallah ɗum noon bandiraɓe tedduɓe émission men haari en jeehi wuuro Sidi Coumba Yaye en jeehi e kokki gandanɗa ɗo Sidi Coumba Yaye filluno hen waɗa test idana ko test watte noon pour ganda fetala no moƴƴi il faut en tolnoɗa ladde to bella ɗum yana ɓukke jaa après noon mbawon mbawon yaltina kural ngal ganduɗon dowal puissance kural ngal en jeehi kiɗon lekki en jeehi guenale ɗe weeni yera en jeehi diwan ɗo weeni yera honnoɗo idan nde ɓimton e Bilel machallah taniraɓe en dogui moodi nde ɓimto Bilel ndeɓe garat nde hawɗo diwan e kahilnaɓe kadi ɓen kadi ndeɓe garat ɗo e fokkudnoɗo en jeehi ɓulli Sidi Coumba Yaye ɓulli ɓe ganduɗa Sidi Coumba Yaye asnoɗi hoɗo gandi hakkude e maayo e ko 11 kilométres mais noon ko Sidi Coumba Yaye iɗiɗo as ɓulli on jii ɓulli ɗi kadi nden sa welama mba hedde 1930 40 50 60 environ nden ala ndiyam nodditinoon oto nden ladde kadi wonɗo ɗo ko barode wonɗo ɗo ko ñagoji Allah waɗi Sidi Coumba Yaye ɗigguiɗi ladde nde saabu kanko filli ɗo barode wayi ɗo yeeha wuuri hen foos kay addi ɗo seɗɗe saabu kay wari barode gonnoɗo ɗon fof hay goto susa ɗon hoto en jeehi Bokkinet en jeehi Mbar Tubak en jeehi Thiel Massamba en jeeha to diwan Lumiguita en jeeha to diwan Dioyne ɗum no waɗi ɗo kanten émission men ɓe diwan Weeni Yera diwan mo Bilel Aya e commune mo Siyeur e département mo Louga arrondissement mo Keur Massar guinmo sehil mon Mouhamed Nasarallah hay yesso ko lawol ɗo kanten émission men Allah jarama on jarama jamo joof